Denno denno leɗɗe ngalaa dow ɗee kaaƴe koo go'o. Marle bo ngalaa, canɗi ngalaa, ndiyam walaa nder canɗi. Daga ɗon o waɗi ɗee kujje bo no o yirri. Joomiraawo wolwi ɗee kujje ɗe fuu ɗe burtoyi. O wi'i har jayngol waɗa, jayngol kam maa waɗi. O wi'i canɗi, e gulle, e leydi, ɗum fuu ɗum waɗi. Nden nan o wi'i fuɗo, e leɗɗe, e fuɗe-fuɗe, ɗum fuu ɗum fuɗa. Ɗum fuu ɗum fuɗi. Kaareeje, bummeeje, polle, kuɓeeje, gawri, ɗum fuu ɗum fuɗi. Colli, liƴƴi, malle fuu bangi ngam wolde makko. Ko gi'eten ɗoo fuu, Joomiraawo waɗii ɗum e wolde mum. Banda kanjum, Joomiraawo waɗi yimɓe fuu. Arande fuu o waɗi neɗɗo gooto, innde makko Aadamu. Nden nan Joomiraawo waɗi Aadamu ɗaanii e ɗewngol teddungol. Carel ko Aadamu ɗaanii, Joomiraawo itti beccal go'o, o waɗani mo debbo. Joomiraawo hokki mo o'o debbo ngam o warta ballitayɗo mo. Aadamu hokki mo innde Hawwaa'u. To Joomiraawo waɗi mo e woodi leɗɗe ɗe ɓikkoy boɗkoy. Joomiraawo wi'i Aadamu, "Mi hokkii ma ɓikkoy leɗɗe ɗe koy fuu nyaamonkoy. Ammaa banda go'ooti kii. Kii go'i to on nyaamiiki on maayay." Ceyɗan wonde nyalnde natti to ɓe ngoni. O hocci suppa boddi. O wi'i Hawwaa'u, "Ɗum wallitete nyaamaa ɓikkoy lekki kii." Hawwaa'u nani boliiɗe Ceyɗan. Ceyɗan fewani mo. O nyaami ɓikkoy lekki kin. O hokki Aadamu. Aadamu maa nyaami ɓikkoy lekki kin. Nden nan ɓe nani hononde Joomiraawo, ɗo to Joomiraawo hokki ɓe ɓe jooɗo. Nden nan ɓe nani kulol, ɓe cuuɗi. Joomiraawo noddi Aadamu, "Aadamu, to ngonɗaa?" Aadamu nooti, "Mi suuɗake ngam mi nanii kulol." Joomiraawo yeyni mo, "A nyaamii ɓikkoy lekki ki kan maa mi taa nyaamu?" Aadamu nooti, "Debbo mo kokkuɗaayam kanko hokkiyam ɓikkoy lekki ki ki kaɗɗaayam." Joomiraawo metani Hawwaa'u wi'i, "Ngam a tokkaa boliiɗe am nde danyataa fuu a nyaway. Nden nan a tokkay boliiɗe gorko maa koo ndeye." Joomiraawo wi'i Aadamu, "Nde a tokkaa boliiɗe am, leydi hokkataa barka bo no o wi'i. Leydi wurtinay gi'e, durngol no saɗay. Hay taa a asinii keɓaa ko nyamɗaa. Nden nan a maayay co'oɗaa buluydi to ngondoɗaa." Joomiraawo riiwi Aadamu e Hawwaa'u to bigeere ndee bonde. Joomiraawo jaɓanaa ɓe ɓe jooɗoo ɗon ɗum ba. Hay ɓe dilli ɓe ndaara to ɓe durata e to ɓe ndemata. Higo am en ɗon bo Aadamu e Hawwaa'u. Enen maa en tokkaa boliiɗe Joomiraawo. En ngaɗa kujje ɗuɗɗe ɗe potanaa Joomiraawo. Enen maa kuuje ɗe potii ɗum jagga en. Ammaa Joomiraawo e yiɗi en, ngam kanjum Joomiraawo lildoyi Iisa Almasiihu. Kuugal makko ngam o siryanoo en laawol yaaki to Joomiraawo. Iisa Almasiihu hoccii jaggu ngam men. O maayi, ammaa o ummake daga mayde e yonki. Nde o yaadake o hoccii torraa ngam men, enen en torrataako. To en kokkii goonga e Almasiihu, Joomiraawo no jaɓay en. Jooni a waawa gettaa Joomiraawo. Jooni gettaa Joomiraawo ngam o lildoyi Almasiihu ngam o wallitoo en. Kokkaa goonga e Almasiihu, tokkaa ko o wi'i. Ndenno ko neeɓi himɓe no halluɓe. Joomiraawo wi'i, "Mi halkay himɓe ngam halleende maɓɓe ɗuuɗi." E carel nan neɗɗo go'oto tokki Joomiraawo. Innde makko Nufu. Joomiraawo wi'i Nufu, "Waazinan himɓe, mi waddanay ɓe kiita. Mi lildoyay ndiyam ɗuɗɗam ngam halleende maɓɓe. Ɓe tuuba ɓe ala halleende maɓɓe." Joomiraawo wi'i Nufu, "Waɗu laanayal mangal, an e ɓiɓɓe maa on nattay, ngam kison." Nufu fuɗɗi sehuki laanayal. Carel ko o sehata laanayal, imo wi'a himɓe ndiyam e wara, hay ɓe jali mo seese. Tuubee daga hakkeeji mon. Ngel zawti. Ɓe ngaɗi ko halleende maɓɓe, ɓe tuubaayi. Carel waɗi, Joomiraawo wi'i Nufu, "Moɓtu ɓiɓɓe maa, moɓtu koo iri ɗeye marle gora e deba, Ɗiɗi ɗiɗi, an e ɓiɓɓe ma e diiwe fuu, natton laanal, nyannan diiwe moɓtake ɗuɗɗe. Nden nan Joomiraawo maɓɓi dammugal. Gaɗa majjum ndiyam waɗi waɗi. Ɓe ngari ɓe piya dammugal ngam maɓɓito. Maɓɓu dammugal, maɓɓu dammugal, ndiyam hakkay, maɓɓu dammugal. Nuhu bo nooti, carel arti wutake. Joomiraawo arti maɓɓi dammugal. Ndiyam arti maɓɓi leydi e kaaƴe e leɗɗe fuu walaa ko hori. Halluɓe jalaynooɓe Nuhu fuu arti kalki nder ndiyam. Nuhu e ɓiɓɓe mum tan kisi nder laana. Jooni maa himɓe ɗuuɗi, ɓe ɗuɗɗini halleende, e ɓe gujja, e ɓe pewa, e ɓe ɗaɓɓana bandiraaɓe maɓɓe rewɓe, e ɓe barbartira kujje kalluɗe fuu e ɓe kuwa. Hakke maɓɓe hendiiɓe e Joomiraawo. Ammaa Joomiraawo e nodda ɓe ngam ɓe tuuba. Imo yiɗi ɓe co'owo laawol makko. Ammaa himɓe ɗuɗɓe giɗaa nana noddaango makko. Ammaa Joomiraawo no ceniiɗo, o jaɓataa halleende koo seɗɗa. O torray ɓe ngam halleende maɓɓe. Kiita e wara, kiita e wara kalluka ɓurayka carel Nuhu. E carel Nuhu Joomiraawo halkiri himɓe e ndiyam. E carel garayngel Joomiraawo halkiray himɓe e hiite. Joomiraawo huboto halluɓe fuu nder gaska hiite. Ammaa Joomiraawo e yiɗi en. O omtani en laawol kisndam ngam men. O lildoyi kisnoowo men. Innde kisnoowo on woni Iisa Almasiihu. Kanko wari maayi ngam men. O maɓɓiti dammugal ngam co'ooɗen to Joomiraawo. To en tokkii mo en nattataa gaska hiite. Nuhu e ɓiɓɓe mum ɓe natti laana, ɓe kisii ndiyam ɗam. Iisa Almasiihu woni kisnoowo maa. Alaa hakke maa. Burtinaa hakke maa yeeso Joomiraawo. Tokku Iisa Almasiihu. Mbi'aa Joomiraawo, yaa Joomiraawo, mi waɗii hakke ɗuɗɗum. Emi toro maa jaafoɗaayam. Kisnaayam e kiita garayka. Mi hokkii goonga e Iisa Almasiihu. Mi tokkay kollitol maa. Hay metaa boliiɗe ɗe e Joomiraawo e ɓernde wo'oyre. Nden nan tokkaa mo koo ndeye. Nden nan a hisay e hiite nge waray nge neeɓooye, taa tokkii mo. Higooɓe, mi hokke goɗɗum habaru kayɗiniiɗum. Nden no wonde jemmaare, woɓɓe waynaaɓe ndeena jawdi mu'en. Dow ɓe cekaay gonngol jayngol senyitii gada dow. Malaa'ikaajo Jawmiraawo wi'i, "To on kulu, mbaɗee cayo, on danyanaama kiinoo on hannde. Nde hoodere yaynoto nde holla dangol maako. On tawima mo waali nder akali." Carel ngel malaa'ika ɗuuɗɓe ngetta Jawmiraawo. Ɓe mbi'i, "Salaama e wonani on." Waynaaɓe ɗalinay mu'en. Ɓe njaawni ɓe njahi Baytalaami. Toon ɓe ngi'i Yeesu. Hanko woni kisnoowo. E mo waali nder akalal. Ɓe nani belɗum yi'iki mo. Ɓe mbi'i ka koo moye, "Kihnoowo en wari." Carel ko Yeesu mawni, e mo yaha bigeeje feere-feere, e mo balla duuniya, e mo hoyna nyawɓe, e mo bumtina bumɓe, e mo ummina maayɓe. Nyande ronde goɗɗo bumɗo e toroo dow ɗatal. O nani yimɓe ɗuuɗɓe e nguto. Mo ƴami ɓe, "No ɗum waɗi? No ɗum waɗi?" Yeesu e wuto. Bumɗo o mo noddi sembe, "Walla Yeesu! Walla Yeesu!" Yimɓe mbi'i o bumɗo, "De'utu o bumɗo, de'utu o bumɗo, de'utu o bumɗo." Yeesu noddi mo, ƴami mo, "Ko giɗɗaa o bumɗo?" Bumɗo nooti, "Imi toro ma, gaɗa mi heɓa yiiki." Yeesu wi'i mo, "De a hokki goonga, a heɓay yiiki." Carel ngel mo heɓi yiigo, e mo nana belɗum, mo tokki Yeesu. Yimɓe ɗuɗɓe ngiɗi tokka Yeesu, ammaa woɓɓe ardiiɓe nawla mo. Yeesu wi'i tokkuɓe ɗum, mo jaɓe yimɓe halluɓe mbara mo. Ammaa nder balɗe tati mo ummoto gada maayde. Ammaa tokkuɓe mo seka ɗum yo hewtay mo. E wonde jemmaare Yeesu jaɓi halluɓe nangi ɗum. Ɓe njahri mo yeeso kiitotooɗo. Ɓe peɓani mo peɓe ɗuɗɗe. Ɓe ngartiri mo ko jalni. Ɓe pii mo e loosi. E carel ngel ɓe taƴani mo kiita maayde. Koo nde Yeesu waɗaay aybe. Ɓe kawti ɓandu maako e lekki seɓaaki. Ɓe tiggi juuɗe maako e koyɗe fuu e guusaaje. Mo yarii torra soosey. Ɓandu maako yarii torra, ammaa fuu de non ɓernde maako ɓuri yargo torra. Ko waɗi hanjum? Yeesu e hoore muuɗum waɗaayi hakke. Ammaa Allah yowanii mo hakke yimɓe fuu. Torra hakke duuniya fuu mo yowanaama ɗum. Yeesu yarii torra e hakkeeji meeɗen, ngam ma rufuki ƴiiƴam maako mo sootti en e hakkeeji me'en. Ammaa nanee, nder balɗe tati Yeesu ummake gada maayde. Yimɓe ɗuuɗɓe ngi'i mo. Ɓe nyaamdi e maako nyaamdu. Gada balɗe 40 mo ƴeenti ton to dow. Yeesu jaalake koomi. Higooɓe am, Yeesu woni kihinoowo en. Dangol maako nanda e koomi. E baawɗe yaay Jawmiraawo curbaajo waɗi reedu maako. Nder joonde maako e duuniya mo meeɗaayi mo waɗa hakke. Maayde maako mo sootti en. Gaɗa ɗum ɗon fuu mo holli iiko maako mo ummake gada maayde. Yimɓe luttuɓe fuu e nder genaale mu'en faa jo'oni. Ammaa maayde heƴaayi jogo Yeesu. Ngam ɗume? Ngam baawɗe Jawmiraawo e ngondi e maako. Yeesu e huuda e baawɗe mum nder yimɓe faa jo'oni. Yeesu e woodi baawɗe hiinuma. Tuuba e hakke maaɗa. Tora Yeesu laato kihinoowo ma. Yeesu o lootante hakkeeji maaɗa. Mo waɗay Ruuhu Ceniiɗu nder ɓernde maaɗa. Mo ballitete tokka Jawmiraawo. O hokkete sembe mburtoɗaa nder layfi fuu. Ko hokki baawɗe maako mo fottante kulol fuu. To a maayi, Yeesu yaarte wuro aljanna. E ɗon a jooɗodoto e maako faa abadaa. Torra walaa toon, sey cayo. Ɗon min ndarii, Jawmiraawo wallita en. Yeesu ɗon be yidde, Yeesu ɗon be yidde, Yeesu ɗon be yidde, maayi ngam am, maayi ngam am, maayi ngam am, Golgota Yeesu o yiɗi yam, maayi ngam am. Min kam mi tokkay mo, min kam mi tokkay mo, min kam mi tokkay mo, maayi ngam am, maayi ngam am, maayi ngam am, Golgota Yeesu o yiɗi yam, maayi ngam am. Yeesu o tindini yam, Yeesu o tindini yam, Yeesu o tindini yam, maayi ngam am, maayi ngam am, maayi ngam am, Golgota Yeesu o yiɗi yam, maayi ngam am. En fuu en tokka mo, en fuu en tokka mo, en fuu en tokka mo, maayi ngam am, maayi ngam am, maayi ngam am, Golgota Yeesu o yiɗi yam, maayi ngam am. Yonki ɗon haa maako, yonki ɗon haa maako, yonki ɗon haa maako, maayi ngam am, maayi ngam am, maayi ngam am, Golgota Yeesu o yiɗi yam, maayi ngam am. Asama ɗo reena yam, asama ɗo reena yam, asama ɗo reena yam, maayi ngam am, maayi ngam am, maayi ngam am, Golgota Yeesu o yiɗi yam, maayi ngam am. Walle en njaha ton, walle en njaha ton, walle en njaha ton, maayi ngam am, maayi ngam am, maayi ngam am, Golgota Yeesu o yiɗi yam, maayi ngam am. Sey a nuɗɗina mo, sey a nuɗɗina mo, sey a nuɗɗina mo, maayi ngam am, maayi ngam am, maayi ngam am, Golgota Yeesu o yiɗi yam, maayi ngam am. Yeesu o wallete, Yeesu o wallete, Yeesu o wallete, maayi ngam am, maayi ngam am, maayi ngam am, Golgota Yeesu o yiɗi yam, maayi ngam am. Yeesu accataa ma, Yeesu accataa ma, Yeesu accataa ma, maayi ngam am, maayi ngam am, maayi ngam am, Golgota Yeesu o yiɗi yam, maayi ngam am. Haleluya, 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 maayi ngam am, maayi ngam am, maayi ngam am, Golgota Yeesu o yiɗi yam, maayi ngam am. Ndenno Yeesu e yahaynoo ton to wonga jonga. Himɓe ɗuɗɓe e giɗi gara to makko, ngam imo hoyna nyawɓe, imo hoyna gurgu'en, e wumɓe, e nyawɓe fuu. O hollitiiɓe kujje ɗuɗɗe, koo ndeye imo wi'a ɓe Joomiraawo e yiɗi ɓe. Futuro kanko e almaajiri'en makko, ɓe natti laanayel diiyayel, ɓe puɗɗi yaadu nder jonga, ɓe kuulay. Yeesu somii ngam o huwii kuuɗe ɗuɗɗe. Imo nder laanayel ngal hay o fukkii o siwtoto, hay o nani ɗewngol. Dow ɓe cekaa hay hendu sembindu ummoyi. Dungu yoofii e maƴƴe. Ndiyam waɗi ko falkuƴuki. Iɗam falkiƴa iɗam natta laanayel ngal. Almaajiri'en ɓen kuli, ngam hendu e ɗawta sembe. Ammaa Yeesu e ɗaanii nanaayi. Ammaa almaajiri'en ɓen mbaawaa alimo o ɗaano. Almaajiri'en ɓen umminimo, ɓe mbi'i, "Yeesu, hisnu min, hisnu min, Yeesu, hisnu min, hisnu min, Yeesu, hisnu min." Yeesu ummii raari dungu, o wi'i, ɓe de'ita. Ɗon e ɗon koo ɗume de'iti. Hendu de'iti, ndiyam ali falkuƴuki. Yeesu hisniiɓe. Nden nan Yeesu wi'i almaajiri'en mum, "Ngam ɗume kulduɗon nihi? Haa jooni on nuɗɗinaayi?" Ɓe kayɗinii dow no hendu de'iri e ndiyam. Yeesu e waawi koo ɗume, ngam bawɗe Joomiraawo e gondi e makko. Enen maa wongel carel kulol e warana en bo ni no almaajiri'en Yeesu. En nder torra hakkeeji men. Boliiɗe Joomiraawo mbi'i, "Kokkaa goonga e Iisa Almasiihu a heɓay kisndam." O warii ɗo duuniyaaru ngam o wallitoo en. O hisnay en nder hakkeeji men. Hakkeeji men no kalkay en. Ammaa Yeesu e waawa hisnuki en. O waɗay seyo nder ɓerɗe men. A yiɗi o hisnuma nder hakkeeji ma? Hay toroɗaamo. Yaa Joomiraawo, emi toroma kisnaa am e hakkeeji am. Gartiraa am ɓiɗɗo ma. O jaɓay do'a ma ɗon e ɗon. Nden nan a heɓay seyo nder ɓernde ma. Nden nan ɗo yeeso a fuɗɗitataa kula. Ngam imo wondi e ma, koo ndeye, o reenete, o durete, o wallitete nder koo kaye torra. Carel ko yonki ma re'i o yaarete aljanna. Yeesu wi'i, "Garoye to am onon torrotooɓe, kuudayɓe e dongal teddungal. Min bo mi siwtinay on, min bo emi wondi e mon har koo ndeye. Taa wannu, hokku goonga." Boɗɗum, boɗɗum ɗon na, to na nder Yeesu. Oh, walaa boɗɗum to na nder Yeesu. Goonga, goonga ɗon na, to na nder Yeesu. Oh, walaa goonga to na nder Yeesu. Gendam, gendam ɗon na, to na nder Yeesu. Oh, walaa gendam to na nder Yeesu. Enɗam, enɗam ɗon na, to na nder Yeesu. Oh, walaa enɗam to na nder Yeesu. Yidde, yidde ɗon na, to na nder Yeesu. Oh, walaa yidde to na nder Yeesu. Seyo, seyo ɗon na, to na nder Yeesu. Oh, walaa seyo to na nder Yeesu. Kisndam, kisndam ɗon na, to na nder Yeesu. Oh, walaa kisndam to na nder Yeesu. Kawtal, kawtal ɗon na, to na nder Yeesu. Oh, walaa kawtal to na nder Yeesu. Jayngol, jayngol ɗon na, to na nder Yeesu. Oh, walaa jayngol to na nder Yeesu. Ndenno e woodi durooɓe e remooɓe ɓe kaɓii to luumo, har ɗum warii woɓɓe. Gaɗa hawre nden ɗum maɓɓii luumo ngon. Remooɓe e durooɓe ɓe gangantiri. Durooɓe e giɗi cooda masaraari, ammaa ɓe maɓɓii luumo ngon. Remooɓe e giɗi cooda kosam, ammaa luumo walaa. Gaɗa ɗon goɗɗo waddi dabare. E woodi goɗɗo baaɗiraawo remooɓe, baaba on no duroowo, ngam majjum imo hawti durooɓe e remooɓe. To o yehi to remooɓe ɓe jaɓay mo, to o yehi to durooɓe ɓe jaɓay mo. Ngam majjum o wolwidi e remooɓe e durooɓe, o hawti ɓe ɓe kawti sumpo. O heddi hakkunde maɓɓe. Remooɓe jaarani ɓe gawri, durooɓe jaarani ɓe kosam. Nden nan ɓe maɓɓiti luumo. Ɗum habaru en nanditinki hakkunde men e Joomiraawo. En ngarti waywayɓe Joomiraawo ngam en nganyi tokkuki boliiɗe makko. En mbaawaa ɓaddaaki Joomiraawo ngam kanko o ceniiɗo. Enen en nyorooɓe ngam en keewi hakke. Ammaa Joomiraawo e yiɗi en, imo yiɗi culfootiren. Ngam majjum o lildoyi e kalma makko nder duuniyaaru. O hocci ɓandu neɗɗo. Surbaajo Maryamu danyi mo, o anndaa gorko. O danyaa e nder bawɗe Joomiraawo. Ɗum hokki ɓiɗɗo on innde Yeesu Almasiihu. Kanko woni hakkunde Joomiraawo e duuniya, ngam o sulfootira duuniya e Joomiraawo. Nde Joomiraawo no kiitotooɗo, doole ɗum yoɓa hakke. Ngam majjum Iisa Almasiihu hokki yonki mum ngam men. Iisa Almasiihu kan e hoore mum waɗaa hakke. O yoɓi hakke maaɗa e am. O rufi ƴiiƴam makko ngam o sulfindira en e Joomiraawo. Jooni ɗatal ngal e ɗon omti yaaki to Joomiraawo, ngam culfootiral ngal Yeesu waɗi. To en jaɓi Iisa Almasiihu hisna en, enen naa en waywanyɓe Joomiraawo. Yeesu maayi ngam sulfindira en e Joomiraawo. To a yiɗi ɗum sulfu, hay jaɓaa Yeesu Almasiihu nder ɓernde maa, o warta kisnoowo maa. To a waɗaa non, a heɓataa sulfu e Joomiraawo. Nden naa a heɓay torraa hakke maa. To, no ngattaa? Hay jaɓaa Iisa Almasiihu nder ɓernde maa. To a jaɓii mo, o wanyataa ma. Ruuhu makko natta ɓernde maa, o hokkete yonki tabbutuki. A heɓay culfootiral e Joomiraawo. Ɗo duuniya a heɓay barka makko kewɗum. To a maayi, a jooɗodoto e makko nder aljanna. E haani ngaraa to Iisa Almasiihu hannde, taa dullu. Joomiraawo Yeesu, Joomiraawo Yeesu, Joomiraawo Yeesu, Joomiraawo Yeesu. Mi ɗonno hakke, mi ɗonno hakke, jaafoɗaa mi. Mi ɗonno hakke, mi ɗonno hakke, jaafoɗaa mi. Allah Baabiraawo, Allah Baabiraawo, Allah Baabiraawo, Allah Baabiraawo. Mi yiɗu ma, mi yiɗu ma, sey jaɓaa yam. Mi yiɗu ma, mi yiɗu ma, sey jaɓaa mi. Ruuhu maaɗa wara, Ruuhu maaɗa wara, Ruuhu maaɗa wara, Ruuhu maaɗa wara. Mi yiɗi Ruuhu, mi yiɗi Ruuhu jooɗo nder am. Mi yiɗi Ruuhu, mi yiɗi Ruuhu jooɗo nder am. O maayi dow gafaangal, o maayi dow gafaangal, maayi dow gafaangal, o maayi dow gafaangal. O hisni en, o hisni en be ƴiiƴam makko. O hisni en, o hisni en be ƴiiƴam makko. En keɓi yaafuye, en keɓi yaafuye, en keɓi yaafuye, en keɓi yaafuye. Ngam bawɗe Yeesu, ngam bawɗe Yeesu, en keɓi ɗum. Ngam bawɗe Yeesu, ngam bawɗe Yeesu, en keɓi ɗum. Goɗɗo neɗɗo e woodi baali 100. Gaynaako e yaara na'i mum e baali mum to fuɗo e ndiyam. O gaynaako o boɗɗo, kanko bo o tinniiɗo. E woodi roɓɓuru yindu nyaama baali makko. Ilandu waraa baala koo go'a, o wari ndu. O wari roɓɓuru ndun. Nden nan o yaari ɗi durdude bonde. Carel ko naange lesti, o ardii na'i makko o lawloyto. Ɓinngel baalu makko lawlowaaki. Ingel waɗi ko durngol ko maggel, hay naange hiiri. Hay ngel annditi ngel majji, ingel hula. Gaynaako o, o haɓɓi baali makko. Hay o raari o yi'aa baalel makko. Ɗon e ɗon gaynaako o ummi o raaroway baalel makko. Niwre artii waɗi, hay o so'ii to o nyalli. Hay o noddi ɓii baalu makko. O waɗi aare, aare, aare. Imo daro, imo hettindo, imo daro, imo hettindo. Hay o nani hay colli boyata. Hay o noddi aare, aare, aare. O ƴenti hocceere o hettindi. Ɗum in ɗume? In bojji ɓingel baala majjungel. O tokki bojji ɓingel baala makko. O heɓti ɓingel baala makko. O tawi ngel ingel laƴa. Hay o towi ɓingel baala makko. Imo nana belɗum ngam o heɓti ɓingel baala makko. Hay o hoori ɓingel baala makko to wuro. Yimɓe fuu i nandi bo ɓii baala nga majjungel. Yimɓe fuu tokki laawol mum. Ɓe majji nder niwre hakke. Iisa Almasiihu woni gaynaako boɗɗo. Iisa Almasiihu wari ɗaɓɓita majjuɓe, ngam o hisna ɓe. O hokki yonki makko ngam men, enen bo baali makko. O jaɓi o maaya ngam men. To makko keɓeten yaafuye. Nde o maayi, o waɗi balɗe tati nder yenaande. Nden nan o ummiti i yonki. Imo ɗon i yonki makko har jooni, har abada. Kanko woni gaynaako boɗɗo noddayɗo en. Imo nodduma nder yidde. A noototo noddol makko? Hay nootoɗaa wiiki, "Hammi Iisa Almasiihu. Mi wartirte an woni sembe an, yaa Iisa Almasiihu. Mi tokkete." Onon tokkuɓe Yeesu, kila on ngalaa tokkuɓe Yeesu haade mon, e woodi ko mbi'aymi on. Ɗum caɗɗum neɗɗo tokka Yeesu non. Woɓɓe no jalay on, woɓɓe no jaltiniray on. Kiila walaa pasto haade mon ballayɗo on. Kiila a nyuma koo mi selu, naa gi'ayɗo yam. Tunta ko gaɗɗaa hu Joomiraawo e yi'a. Taa tokkuɗo goongaajo Yeesu e jooɗii nder ɓernde maa. Imo anndi ko gaɗtaa fuu. Taa waɗii hakke a wonnanii mo ɓernde. Ammaa e woodi pondol feere-feere. Woɓɓe rewɓe halluɓe no giɗay gaɗa hakke e maɓɓe ngam ɓe jaɓanmaa ceede. Haala Allah wi'i, neɗɗo no waaway wuundoo hiite wulaayi? Gaɗɗo hakke e debbo wonnanii hoore mum. Taa te'i jooɗodoɗaa e debbo maaɗa nder goonga. Taa te'aayi toroɗaa Joomiraawo, o hokkumaa debbo mo tokkidataa Joomiraawo. An bo surbaajo toroɗaa Joomiraawo, hokkumaa gorko mo tokkidataa Joomiraawo. An debbo taa waɗii teegal jooɗodoɗaa e gorko maa nder goonga. E woodi pondol feere, woɓɓe no torete gaddon caaca, woɓɓe no torete jaraa ko wonnantama hakkiilo. Ammaa ɗum ɗon um hakke yeeso Joomiraawo. Taa hawtu hoore iri ɓen ɗon gaɗooɓe iri ɗen ɗon kuuje. Hawtu hoore e tokkuɓe Joomiraawo, ngam ballidiron dow laawol Joomiraawo. Gimon gimi ɗi mantoore Joomiraawo. Ekkitooɗon daga deftere Joomiraawo. Ballidiron ngaɗon haali boɗɗum. Kila a yoofii laawol a nattii hakke. Taa tokkii laawol Ceyɗan a nattii tati. Alu hakkeeji tokkaa laawol Yeesu. Kiila ɓernde maaɗa yewi, kiila a nyuma a waawataa tokkaa Yeesu, ngam sembe maa yaaraayi. Ammaa tuntoɗaa Joomiraawo e yinmaa har jooni. Imo yiɗi garaa to makko. O wi'i, to en mbii hakke men, hanko alkawal o woodi o lootanay en hakke. Yeesu artii anndi a walaa sembe. Yeesu e hoore muuɗum haarii fondeego, ammaa o waɗaayi hakke. Ngam majjum imo waawa wallitaago en. Carel ko jarabooji keɓi en, imo waawa o hokkuma bawɗe tokkaa laawol makko boɗɗum. Hay kokkaa goonga e makko, ngam o hisnuma. E woodi leƴƴi feere-feere nder luumo ngo, Jukum'en, Hawsa'en, Fulɓe, e ko nanndi e maɓɓe. Mi yi'i higo am iwoyɗo daga to woɗɗi. In non ko? Kanko maa bo um goɗɗo neɗɗo mawɗo. Ee, mi yi'i yaadu makko feere. Imo woodi na'i ɗuɗɗi. Imo woodi haali boɗɗum. Ii, imo waɗa kujje boɗɗe ɗuɗɗe. A wi'i imo waɗa kujje boɗɗe, a anndi ko woni nder ɓernde makko? Waane am, mo anndata ko woni nder ɓernde goɗɗo? E woodi annduɗo ko woni nder ɓernde koo moye fuu. Imo yi'a ko ɓe ngatta fuu. Imo anndi nyumo koo moye. Um moye o annduɗo koo ɗume? Kanko woni Joomiraawo. Ee, innohon. Carel ko neɗɗo wujjata e suuɗa, imo seka walaa gi'oowo, o anndaa Joomiraawo e yi'a mo. Carel ko neɗɗo fewata, imo seka naa annduɗo ko o wi'ata im fewre. Joomiraawo e anndi ko woni nder ɓernde koo moye ngam kanko tagi en. Joomiraawo wi'i en fuu en keewi hakke. Joomiraawo wi'i mawninen um kan tan. Ammaa woɓɓe himɓe e mawnina ginni. Iɓe pewa, iɓe ƴoyra, iɓe gaɗa war hoore, iɓe gujja, iɓe ɗaɓɓa rewɓe woɓɓe. Iɓe gaɗana woɓɓe leɗɗe kalluɗe ngam ɓe bara ɓe. Iɓe kabda e kujje kalluɗe ɗe booɗa. Joomiraawo e yi'a ɗum hakke ɗum ɓe kuwata fuu. Monnere Joomiraawo ɗuuɗi nder ɗum hakke. Himɓe fuu e anndi Joomiraawo e woodi. Iɓe anndi kanko waɗi koo ɗume. Ɓe fuu maɓɓe iɓe anndi o moƴƴuɗo, o jaɓataa halleende. Iɓe anndi ɗe kujje fuu. Ɓe ganyi ɓe ala halleende ɓe tokka Joomiraawo. Ko Joomiraawo waɗanta en e dow kuuje meɗen ɗe ɗe booɗa? Monnere Joomiraawo dow halleende no ɗuunde. O wi'i, gaɗɓe halleende ɗum kiitoto ɓe. To ɓe maayi ɓe nattay gaska hiite. Ɓe jooɗoto ton ɗum har abadaa. Ton ɗum hay torra nawka. Kay, mi nanii kulol de Joomiraawo e anndi hakke gonɗum nder ɓernde am. Ii, ɓerɗe himɓe fuu e poti. Fulɓe, Hawsa'en, Jukum'en, Munci'en, fuu e ko nanndi e maɓɓe. Himɓe to goni fuu e goodi halleende nder ɓerɗe maɓɓe. E woodi ko gaɗaymi ngam to Joomiraawo monnanayam? Mi waaway lootugo hakke am? En mbaawataa lootuki ɓerɗe men. Joomiraawo lildoyi en e caakitantooɗo en ɓerɗe. Kanko woni Iisa Almasiihu. Kanko tan woni baawɗo. Kanko woni caafu Joomiraawo warki to men. Imo waawa o wanma gaɗa kujje boɗɗe. Nden nan Joomiraawo fottinay monnere mum. Iisa Almasiihu tan woni kisnayɗo ma. Taa yiɗi o waɗanma, toroɗaamo o lootanma ɓernde. Alaa ɗate halleende. Tokkaamo e ɓernde woyre. Tokkaa Iisa Almasiihu kanko tan. To naa kanko walaa ballitoowo ma. Nuɗɗinki mi yiɗi laato nder ɓernde, nder ɓernde. Nuɗɗinki mi yiɗi laato nder ɓernde, nder ɓernde, nder ɓernde. Nuɗɗinki mi yiɗi laato nder ɓernde. Enɗam bo mi yiɗi laato nder ɓernde, nder ɓernde. Enɗam bo mi yiɗi laato nder ɓernde, nder ɓernde, nder ɓernde. Enɗam bo mi yiɗi laato nder ɓernde. Hallende mi yiɗa laato nder ɓernde, nder ɓernde. Hallende mi yiɗa laato nder ɓernde, nder ɓernde, nder ɓernde. Hallende mi yiɗa laato nder ɓernde. Yeesu tan mi yiɗi nasta nder ɓernde, nder ɓernde. Yeesu tan mi yiɗi nasta nder ɓernde, nder ɓernde, nder ɓernde. Yeesu tan mi yiɗi nasta nder ɓernde. A anndi ɗum fii, en ngoodi ganyo ɓurɗum diiwe ladde wonnuki. Ɓuri sembindu wonnuki. Sembindu woni mawndu fuu to diiwe. Carel ko ndu woyata, fodonde mayru sembinde, hulniinde. Marle koriiɗe fuu cuuɗoto. A anndi e woodi ɓurɗum sembindu wonnuki. Deftere Joomiraawo seniinde wi'i, Ceyɗan laamiiɗo ginni e nanndi e sembindu, e yiiloo e ɗaɓɓita mo nyaamata. Ceyɗan no ganyo bonnoowo, o ganyo Joomiraawo, o ganyo maa ammaa. Imo yiɗi o halkuma. E woodi ɗatal go'ootal tan no kisirtaa Ceyɗan. Hay keɓaa ballitiiɗo ma, ɓurɗo Ceyɗan sembe. O go'ooto tan ɓuri mo sembe. Kanko woni Iisa Almasiihu. Taa torake Iisa Almasiihu no wallitete. Arande toroɗaa mo o yaafoo hakkeeji maa, o natta ɓernde maa. To an immo Iisa Almasiihu o hisnete, Deftere Seniinde wi'i, Iisa Almasiihu woni hoggo sembingo. Carel ko Ceyɗan yiɗi wonnana en, hay doggen natten hoggo ngon, ngam kisen. Iisa Almasiihu do'ii Ceyɗan e ginni Ceyɗan fuu. Iisa Almasiihu waɗii ɗee kujje carel ko o ummitii daga mayde. Non o ɓuri sembe mayde. Ceyɗan fuu e ballitooɓe mum. Ceyɗan e yiɗi hulna en, carel e torra e nyawu wari to men. Imo yiɗi doggen majjen, imo yiɗi o hulna en, bo sembindu boyooru, imo yiɗi kulen, o yiɗaa keɓen ballital to Iisa Almasiihu, imo yiɗi kissanen ginni, carel ko o yiɗi o hulnuma. Hay tuntoɗaa Iisa Almasiihu ɓurii Ceyɗan sembe. Iisa Almasiihu kan woni mawɗo, kan jeyi koomi. Hay toroɗaa Iisa Almasiihu. Carel ko Ceyɗan yiɗi hulnuma, to imo yiɗi baɗaa hakke, Iisa Almasiihu e woodi yonki no wallete. Amman tuntoɗaa e ɗee boliiɗe. Taa tuntaaki e boliiɗe Yeesu, a toraaki ballital maa carel torraa maa. E haani tuntoɗaa e boliiɗe Yeesu koo ndeye. Kokkaa goonga e makko, tokkaamo. Carel ko torraa wari, hay toroɗaamo o wallitete. O wi'i, "Mi alataa on non ba." Imo ɗon koo ndeye nde giɗɗaamo fuu. Hay tuntoɗaa, Iisa Almasiihu e nandi e hoggo. To makko keɓeten kisen. Taa hokkii goonga e makko, o reenete. E woodi boliiɗe ɗe nyumataa. Wongel carel sembindu woyataa. Hay ndu waaloo to naange, ndu maɓɓa gite mayru. En cekataa ndu wonnay. Indu ɗon bo muusuuru mawndu. Joomiraawo wi'i en, wongel carel Ceyɗan e waɗa non. Joomiraawo wi'i, "Taa jaɓ Ceyɗan fewamma." Ceyɗan no wartiray hoore mum bo malaa'ikaajo Joomiraawo. Ceyɗan no waɗante boliiɗe belɗe nanki. O wi'ete, "Hakke seɗɗa naa en goɗɗum." To ni ɗum warta mawɗum, o wi'ete, "Taa wannu e himɓe, faaman hoore maa." O wi'ete, "Taa hallanii diskuɗo koo goɗɗum, taa ɗaɓɓii debbo goɗɗo koo goɗɗum, an ni to ɗum nange, taa fewii fewre seɗɗa koo goɗɗum, taa wujjii cim, to ni guyka ɗuuɗa." Ko Joomiraawo windi nder deftere naa in ɗum jooni, in ɗum ndenno, e iri ɗee boliiɗe Ceyɗan ƴoyratama. O wartiray hoore makko bo o goongaajo, imo nandi sembindu waalii nder naange, carel ko a sekaandu ŋatatama. A anndaa in Ceyɗan ƴoyruma, a nattii torraa ɗuɗka. E woodi laawol ngol sembindu ƴoyratama. Wongel carel indu suuɗii nder fitaaru, ndu waɗa bo ndu walaa ɗon. To neɗɗo ɓaddake ndu nanga um, Ceyɗan e waɗa non. Wongel carel hay o suuɗo. Imo yiɗi himɓe nyumta, walaa kalluɗo. Ceyɗan walaa, gaska hiite walaa, kiita walaa, himɓe ƴoyraama, ɓe keɓtaa Ceyɗan e suuɗii. Bo sembindu nder fitaaru, to ɓe tokkii pewe Ceyɗan, ɓe tokkaa goonga Joomiraawo, Ceyɗan no nangayɓe, Ceyɗan no fooɗayɓe nder torra. Ko Joomiraawo wi'i, hettinda nana, Joomiraawo wi'i, gaɗa mayde hay kiita. Joomiraawo wi'i, halluɓe ɗum hubotoɓe nder gaska hiite, fuu e Ceyɗan e ginnaaji mum. Ceyɗan yiɗaa ɗum goongiɗina kaa. Ngam majjum wongel carel hay o suuɗo, taa jaɓ o ƴoyruma. Goongiɗinaa e Joomiraawo tokkaamo. O lildoyi Iisa Almasiihu ngam o wallitoo en. Kanko woni hoggo men. Joomiraawo wi'i, tirjoɗaa Ceyɗan woɗɗitoma. No bawrataa tirjoɗaa Ceyɗan woɗɗitoma, hay toroɗaa Iisa Almasiihu wallitoma. Tokkaa boliiɗe makko. Taa nan fewre Ceyɗan. Kokkaa goonga e Iisa Almasiihu, ngam kanko woni mawɗo, kanko jeyi koo ɗume. Allah tagi yimɓe, Allah tagi yimɓe, Allah tagi yimɓe, kirnowo rinɗini en. Seyɗan jaɓti yimɓe, Seyɗan jaɓti yimɓe. Seyɗan jaɓti yimɓe, kisnowo rinɗini en. Seyɗan woodi ƴoyre, Seyɗan woodi ƴoyre. Seyɗan woodi ƴoyre, kisnowo rinɗini en. Yimɓe mbaɗi hakke, yimɓe mbaɗi hakke. Yimɓe mbaɗi hakke, kisnowo rinɗini en. Seyɗan haɓɓi yimɓe, Seyɗan haɓɓi yimɓe. Seyɗan haɓɓi yimɓe, kisnowo rinɗini en. Yimɓe ngala sembe, yimɓe ngala sembe. Yimɓe ngala sembe, kisnowo rinɗini en. Allah lili Yeesu, Allah lili Yeesu. Allah lili Yeesu, kisnowo rinɗini en. Yeesu fitti yimɓe, Yeesu fitti yimɓe. Yeesu fitti yimɓe, kisnowo rinɗini en. Manten Allah meɗen, manten Allah meɗen. Manten Allah meɗen, kisnowo rinɗini en. Jonta sey salama, jonta sey salama. Jonta sey salama, kisnowo rinɗini en. Amin, haleluya, amin, haleluya. Amin, haleluya, kisnowo rinɗini en. Ɓe arti ɓe baali balɗe tati dow laawol. Kamɓe nayo, nyaako e suka, e maccuɓe ɗiɗo e babba. Nde ɓe baali balɗe tati, ɓe kewti to Joomiraawo lili ɓe. Maccuɓe ɗiɗo e babba ɓe deeni ley hayre. Nyaako o e ɓiyum ɓe puɗɗi ƴentuki hayre. Ɓe kocci leɗɗe, e laɓi, e hiite. Carel ko ɓe puɗɗi ƴentuki dow hayre, ɓiɗɗo on yeyni baaba mum. Raa hiite, raa leɗɗe. Amman to jawdiri ndi ɗum sakkata? Baaba on Annabi Ibrahim nooti. Ɓiyam, Joomiraawo no hokkay jawdiri baalu ngam sakkuki. E ngel carel Annabi Ibrahim yiɗi yottina alkawal ngal Joomiraawo wi'i um. Joomiraawo wi'i, "Hoccu ɓiya mo giɗɗa, jaha leydi Moriya, cakkaamo ton ɗum." Carel ko ɓe jotti dow hocceere, Annabi Ibrahim haɓɓi ɓiyum ngam sakkuki. Carel ko Annabi Ibrahim ciɓi laɓi ngam hissa ɓiyum, hay o nani meto daga dow. Malaa'ikaajo Joomiraawo wi'i, "Ibrahim, Ibrahim, taa hissu ɓiya." Annabi Ibrahim ciɓi gite mum, raari, yi'i jawdiri baalu e sagi nder fitaaru. Ibrahim dilli nangoyi jawdiri baalu. O sakkindi ngam o jaɓta ɓiyiiko. Duuɓi ɗuɗɗi gutiiɗi, e woodi goɗɗo woni Annabi Yahaya. Wonde nyalnde o yi'i goɗɗo e warowa, o holli almaajiri'en makko, o woni jawdiri baalu ndi Joomiraawo liloyi, koccuɗo hakke men. Inde o neɗɗo mo Annabi Yahaya sappi, kanko woni Iisa Almasiihu. Ko waɗi Annabi Yahaya wi'i Iisa Almasiihu woni jawdiri baalu? Bo non no jawdiri baalu jaɓti ɓii Ibrahim, non Iisa Almasiihu jaɓti en nder hakkeeji men. Nde Yeesu Almasiihu maayi ngam hakke men, enen ko ngatten ngam makko? Say kokken goonga e makko, ngam keɓen kisndam. Jawmiraawo e yiɗi yimɓe maako ɓe tokka laawol booɗngol. Belɗum men ɗum naa ngam jawdi men ba. Belɗum ɗum ngam Jawmiraawo e yiɗi en. Allah e yiɗi mbolden e maako. Allah wi'i to ɓernde mooɗon metta. Ko ɓernde mon metta ko naawata on fuu mbi'ol yam. Belɗum Jawmiraawo nastay ɓernde ma'a. Ɓernde ma'a no weley ngam ballital Jawmiraawo. Ɗe balɗe goɗɗum belɗum heɓti ɓernde ma'a na? Sey a wolwana Jawmiraawo. Ɗe balɗe sey a yetta Jawmiraawo. Ɓernde ma e ɗon metta na? Sey a wolwana Jawmiraawo. Allah e yiɗi mbolwana ko naawata ɓernde ma fuu. Jawmiraawo wokki en huunde booɗɗum ko ɗuuɗi. Mo yiɗi ɓernde men wela e dow maajum. Liƴƴi e colli e na'i Jawmiraawo waɗi ɗum. Ɓikkon leɗɗe e gese Allah waɗi ɗum ngam nanen belɗum maajum. Jawmiraawo e wokka en ndiyam ngam ɗam wokka en nyaamdu. Jawmiraawo e ɗon wallito en ɗuuɗɗum. Sey ngetten Jawmiraawo on. E woodi goɗɗe balɗe ɗe min njarata bone. Jawmiraawo hanko woni dow, hanko wallitotoo en. Ɓikkon men e toroo en nyaamdu, enen boo en ngokka kon. Allah e nana jurumɗum meeɗen no baaba narrata jurumɗum ɓiɗɗo. Jawmiraawo wokkataa en nyaamdu nawneyndu en ba. Jawmiraawo to en torake mo ngam huunde waɗgo halleende mo jaɓataa. Jawmiraawo sey en torake mo e huunde wooɗnde nden mo wallitoo en. Ɓernde ma e metta na? E woodi ko kulataa na? Ko e woodi ko kulataa a wolida e Jawmiraawo. Jawmiraawo e wallitoo koo ngole kulol ngol kulataa. O wokkete ɓernde ma cembiɗa. To en toroo Jawmiraawo ngam enen tan, en toroo Jawmiraawo ngam yimɓe luttuɓe fuu. A yiɗi Jawmiraawo wokku ma hakkiilo na? A toroo Jawmiraawo, toriiɗo mo fuu mo wokkey ɗum. A waɗi hakke na? A yiɗi mo yaafano ma hakke ma na? A toroo Jawmiraawo mo lootey ɓernde ma'a. A toroo Jawmiraawo wallito ma ngam taa ɓeyda. Allah nanata belɗum meɗen to en njogake junubi e ɓerɗe me'en. Koo ndeye nyandere Allah e yiɗi mbolden e ma'ako. Jawmiraawo e yiɗi to en ummake beetgol mbolden e ma'ako. Jawmiraawo e yiɗi ngetten ɗum, torooɗen ɗum ngam mo wallito en. Balɗe ndureten na'i meeɗen, sey en toroo Jawmiraawo ngam mo wallito en. Koo nde keɗɗel wuro, koo nde mbaɗten jahaangal, en toroo Jawmiraawo ngam mo wallito en. Bolideyɗo e Jawmiraawo fuu e mo nana ɗum. Koo ndeye wolde Jawmiraawo e nana. Lenyol fuu Jawmiraawo e yiɗi. Jawmiraawo e yiɗi enen Fulɓe fuu mbolden e ma'ako. Allah lildoyi en Yeesu Almasiifu kihnoowo en. Sey ngokken ɓerɗe meeɗen fuu ngam mo hihna en. To en ngokkii mo ɓerɗe meeɗen fuu, mo yaafanto en hakkeeji me'en. To en mboldi e Jawmiraawo, mo naney en. O wondey e meeɗen ngam mo wallito en. Jawmiraawo wallito en. Ko min taggi Yeesu taggitami, ko min doggu Yeesu dartinami, ko min ƴeeŋu Yeesu jippinami, ko min ɗojju Yeesu koynanami, ko min nyawɓe Yeesu koynanami, ko min baali Yeesu pindinami, ko min njooɗi Yeesu njooɗanami, ko min dillu Yeesu ngondayami, ko min kuule maayo Yeesu kuldurami, ko emin nder komehi Yeesu kuldoyami, ko emin nder jirgiwal fa Yeesu koyɗodaɗo ami, ko emin nder mootaaji Yeesu ngeddoyami, ko emin nder wanwanɓe amin Yeesu mballitami, ko e nder bishaaraaji Yeesu min mburti fa mballitami, kona e baawɗe maaɗa minon fa min keƴaayi. Jooni Yeesu e ton jooɗii wuro aljanna. Ko Yeesu wondoo to duuniyaaru, o waɗanii higooɓe makko alkawal. Yeesu wi'i, "Nyande go'o mi wartoyay to duuniyaaru nduu." Yeesu fewataa, boliiɗe makko fuu in goonga. O fuɗɗitay o warta to duuniyaaru nduu. Joomiraawo ekkitii en, nyande go'o dow no omtoto, ɗum fuuray luwal mangal. Laamiiɗo malaa'ika'en Joomiraawo no wi'ay Yeesu e wara e nder hononde sembinde. Nden na Yeesu no jippoyto daga ton to dow. Koo moye nder duuniyaaru no yi'ay Yeesu. Ngam ɗume Yeesu so'oyto nde ɗiɗi? O waray o hocca tokkuɓe mo. O yaaray ɓe wuro makko ton to dow. Ɓe ɓen kamɓe ngoni kokkuɓe goonga e Iisa Almasiihu. Ɓe tuubii e hakkeeji maɓɓe, ɓe tokkii kollitol makko. Yeesu wi'ii en nyande ko so'oyto, o ummitinay tokkuɓe mo maynooɓe, o hokkay ɓe ɓalli kesi. Tokkuɓe mo ɓe maayaa no dilliday e makko. Bo maƴƴere ɗum saakitoto ɓalli maɓɓe ɗi ngarta kesi. Iri ɓalli ɗin ɗi nyawataa, ɗi maayataa, ɗi cembiɗɗi. Iri ɗi ɓalli kesi tokkuɓe Iisa Almasiihu jooɗodoto e majji har abadaa. To, ko heɓata ɓe tokkaa Yeesu? Yeesu no torray ɓe tokkaa um fuu, ɗum huboto ɓe nder gaska hiite. Fuu e Ceyɗan e ginnaaji, ɓe maayataa nder hiite ngen, ɓe jooɗoto nder hiite ngen har koo ndeye. Nde Yeesu so'oyto duuniyaaru nduu, Joomiraawo tan andi, o wi'aa en carel ngel. Ko min andi, o wartoyay koo ngele carel, hay dey ciryooɗen. Higooɓe an nanee fa, On ngiɗi ciryooɗon ngiidon e Yeesu? Tuubee e hakkeeji mon. Getton Yeesu ngam o maayi e hakkeeji mon. Jaɓee Yeesu nder ɓerɗe mon. Taa jaɓi Yeesu, hay jooɗoɗaa nder kollitol makko. Hay mbi'on koo ɓeye habaru yonki kesi ki Yeesu hokkata tokkuɓe um. Nden nan a semtataa ko Yeesu so'oyto. A taɓɓotomo nder seyo. Nder ɓernde am mi yiɗi darugo gite maaɗa, aynande laawol maaɗa, sona an no mbaɗaymi. Nyande feere mi yiɗi darugo gite maaɗa, Joomiraawo Yeesu am, mi nuɗɗini kisnoowo. Waywayɓe an ɗon ɗuɗɓe, ɓernde an ɗon hultora, kulol nangi an ɗuɗɗum, sona an no mbaɗaymi. Nyande feere mi yiɗi rarugo gite maaɗa, Joomiraawo Yeesu am, mi nuɗɗini kisnoowo. Hakke an ɗon ettammi, mi laari sey haa Yeesu, Yeesu kisnoowo yam bo, sona an no mbaɗaymi. Nyande feere mi yiɗi rarugo gite maaɗa, Joomiraawo Yeesu am, mi nuɗɗini kisnoowo. Nuɗɗinɓe Yeesu seyi, nyande fuu ɓe ɗon ndena, Yeesu waray ɓanta ɓe, sona an no mbaɗaymi. Nyande feere mi yiɗi rarugo gite maaɗa, Joomiraawo Yeesu am, mi nuɗɗini kisnoowo. Kiita ɗon dow ma foroy, nyande kiita bo walaa balloowo feere, sey a jaɓa kisnoowo. Nyande feere mi yiɗi rarugo gite maaɗa, Joomiraawo Yeesu am, mi nuɗɗini kisnoowo. A arti a tokki Iisa Almasiihu, a yiɗi annda no o yiɗi jooɗoroɗa nder Deftere Seniinde. Joomiraawo yiɗi hollita en no kuweten. Imo yiɗi bolwiden e makko koo ngele carel. Taa ummake subaka hay do'oɗa, taa ɗaanoto ma do'oɗa. Do'oɗa nder ɓernde ma carel ko kuwata, carel ko jahata koo toye do'oɗa. Koo ndeye do'oɗa nder innde Iisa Almasiihu. Giɗa Joomiraawo fuu e ɓernde ma. Giɗa wondiɗiraaɓe ma bo no girruɗa hoore ma. Kollita ɓiɓɓe ma boliiɗe Joomiraawo. Jaara ɓiɓɓe ma to moftorde nuɗɗinɓe Almasiihu. Kawta hoore ma e nuɗɗinɓe Iisa Almasiihu do'ooɗon. Ekkitoɗa koo ɗume nder Deftere Joomiraawo. Kollita higooɓe ma e lenyol ma. Ɗatal yaaki to Joomiraawo kangal woni ƴiwki to Iisa Almasiihu. Joomiraawo wi'i to ɓiɓɓe mum pewa. Taa bo wujju. Bi'a goonga. Kuwa e hoore ma keɓa nyamdu wuro ma. Taa wujji goɗɗum kooraaɗum, koo bo joɓaamo. Taa sooranay higoo ma, cooranaamo nagge yame, koo baala jama, taa ƴoyrumo. Cooranaamo nyawnge, koo nge enɗi baatuɗi. Taa jaɓ ƴoyra koo moye, koo lenyol makko feere. Taa wonnanii goɗɗo gesa, bi'aamo ka jaafootiron. Tokkuɗo Joomiraawo koo ndeye waɗa kujje boɗɗe. Ballita koo moye. Ballindiron e nuɗɗinɓe Iisa Almasiihu. Ballita huwanayɓe Joomiraawo. Kollitayɓe on boliiɗe Joomiraawo. Ballitaaɓe. Carel ko kuwata ɗe kujje, Joomiraawo kuwanta e hoore mum. Taa nawlu goɗɗo, taa monnatay. To goɗɗo hallaniima, gattanaamo gikku boɗɗum. Yidde Joomiraawo no jooɗoto nder ɓernde ma. Iisa Almasiihu yiɗi en, o hokki yonki makko ngam men ko gondooɗen nder hakke. Carel ko en giɗaamo o yiɗi en. Taa waɗu ko wonnata ɓandu ma. Ɓandu ma jooni ndu Joomiraawo. Moƴƴitina ɓandu ma, e nyumo ma, a yaray jaru e taaba, e kujje bonnanayɗe ma ɓandu. Ɓandu ma e wuro Joomiraawo, ngam Ruuhu Ceniiɗo e nder ɓernde ma. E haani alaa ko wonnata ɓandu ma. Taa yiɗi alaa kujje ɗe bonnanayɗe ma ɓandu, toroɗa Iisa Almasiihu wallito ma. Ruuhu Ceniiɗo gonɗum nder ɓernde ma, no wallitete tokka boliiɗe Joomiraawo. Yiɗu debbo ma boɗɗum, taa ɗaɓɓutu goɗɗo. Debbo ma ma yiɗuma to ɗaɓɓita goɗɗo gorko. Kolliton ɓiɓɓe mon ɓe tokka boliiɗe Joomiraawo. Ɓiɓɓe mon ma tokka boliiɗe danyooɓe maɓɓe. Getta Joomiraawo e nyamdu mon. Getta koo ndeye ngam Joomiraawo e faamani on. Joomiraawo e hokka on kujje boɗɗe. Taa hulu. Joomiraawo woni baaba men. Imo woodi bawɗe ɓurɗe ɗe ginni. Imo woodi bawɗe ɓurɗe koo ɗume. Kokka goonga e makko o reenete. Ko giɗɗaa fuu, ay bolidaa e Joomiraawo e nder inde Iisa Almasiihu. O nanete bo. To jahataa fuu mbi'aaka woɓɓe habaru Iisa Almasiihu, ngam ɓe kokka goonga e makko, ɓe keɓa kisndam. To njattun? Min dillay waajinoygo habaru Yeesu Almasiihu. On somata? Ii, wongel carel emin coma, amman ko goɗɗum. Bolwiiɗe Joomiraawo bi'i, Yeesu torrake ngam meeɗen. To en kokki goonga e makko e ɗum wooɗi, amma ɗum heƴaayi. E ɗum haani kuwanenmo har torrooɗen ngam makko. Emin nana belɗum e kuugal ngal o hokki min. Ko min torrake min ngannaayi, ngam Yeesu torrake ngam men. Mi hokki goonga e Yeesu. Emi seka suɓtaaɓe tan kuwata ngal kuugal. Emi seka sey to neɗɗo wurtake janngirde nden huwa ngal kuugal. Carel ko Yeesu hoota ton dow, gaɗa o ummake e mayde, o wi'i, "Jon nder duuniyaaru fuu gaazinon habaru kisndam." Ɗum kanjum o wi'i tokkuɓemo fuu gaɗa. E haani kebbinen ko o waɗi en. Yeesu wi'i, "On ngartay higooɓe am to on kuwii ko mbiimi on." Kuugal mangal kaanungal tokkuɗomo fuu waɗa, o yaara habaru Yeesu Almasiihu koo toye. Deftere Joomiraawo wi'i, tokkuɓe Yeesu Almasiihu arande'en, ɓe njahi koo toye e ɓe ngaajina habaru Joomiraawo. No watta koo ɓe njaha ɓadaaki? Goonga ma, woɓɓe mbaawataa njaha ɓadaaki, ammaa kuugal mangal ɓe jottina lilal Joomiraawo to ɓe ngoni fuu. En fuu men e haani tuntooɗen ɗu'um. En mbaawa kokken habaru Yeesu Almasiihu koo toye, koo to wuro, koo to luumo, koo dow laawol. To en mbaawataa yahgo koo toye, hay ballen yahooɓe. To en tokkuɓe Yeesu ɓe goonga, en mbaaway hokkugo ko'e meeɗen e makko. En nokkay jawdi men kokken ngam kuugal Joomiraawo yaha yeeso. En kokkay sembe men fuu e kuugal makko. En ngiɗaymo, jagganooɗenmo. Mi heɓtii min e hoore am, mi hokka boliiɗe Yeesu. On njaɓii mi ɗofta'ol hannde? Ii, war jaaden.